dañde njaajindi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en garti kadi e windande men hande. Ay nde ɗo men windande ko kayre wotere jangata mbawa hankadi jalta e ko wiyete majjere masɗe pular. Ngal ɗo alluwal sa wawi ngal tan a sirti e majjere mawnde. Ay pular ummorto ko bange men nano faye bange men ñaamo. Wonɗo ko dow hakkunde les. Dow to bange men nano ko ɗon keɓɗa a mawɗo, rewi hen e mawɗo, rewi hen i mawɗo, teskiyo ma wona ɗon ma jangoy la tokoso ko non wayata. Kono ɗo ko i o ummini en wadde mbiyen i mawɗo. Rewi hen ko u mawɗo, rewi hen ko o mawɗo, wadde a faami masɗe ma pular joyi. Mawɗe ko joyi kaaɗi, tokoso ɗe ko joyi haɗata, pooɗe ɗe ko joyi haɗata. Nden noon hakkude o ko ɗon mbawata jangude masɗe ma pular tokose. Wadde ummora bange ma nano ma yi ɗon hakkude ɗo ko ɗon a tokoso woni ko non wayata. Rewi hen ko e tokoso ko ni wayata. Rewi hen ko i tokoso ko ni wayata. Rewi hen ko u tokoso ko ni wayata. Rewi hen ko o tokoso ko ni wayata. Ɗiggi ko joyi haaɗi. Masɗe ma pular ɓe mbiya laaɓɗe daɓɓe ko gotum. Sa yi masɗe pular ko joyi selli. Sa wi laaɓɗe daɓɓe ko daɓɓe wiya daɓɓiɗi juutani. Woɗ wiya laaɓɗe ha gasi koɗe laaɓɗe cer. Koɗe laaɓɗe cer ɗe to ko mbiyete ko muume. Ɗe ɗon ko laaɓɗe. Woɗ wiya noon laaɓɗe daɓɓe ko joyi. Woni a tokoso, e tokoso, i tokoso, u tokoso, o tokoso. Ɗum lombi hakkunde he. Lesto noon innere laaɓɗe duurtaɗe ɓe mbiya masɗe, mbiya polle ko gotum. Kañum kadi yaltaɗe joyi. Bange ma nano ummotoɗa paya bange ma ñaamo. Ko adi les ko a ɗiɗi a woni ɗon mbiɗa a poɗɗa. Ɓe mbiya durta, ɓe mbiya pooɗa gotum. Rewi hen ko e poɗɗo walla e durtaɗo ko gotum. Rewi hen ko i poɗɗo walla mbiya i durtaɗo ko gotum. Rewi hen ko u poɗɗo walla u durtaɗo ko gotum. Rewi hen ko o poɗɗo walla mbiya o durtaɗo. Alluwal ngal ɗo gotal jangata mbawa hankadi ko fate e masɗe pular a yalti hen ha laaɓi cer. A wawi a ɗiggini a yalti e majjere masɗe. Heddo ko masete ko so aroyi mbawa masde. Sa wawa masde wadde ko arete ko so yama ya masɗum a wataɗo masde. Ɗum noon jangangal mbawangal mbasa amde. Ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. A jarama salam. Tawino a saggi hen ƴewata ko bawɗal ngal ɗakkoɗa saɗa makko o walluma ha jiitangal. A ronki dañde mana walluma noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa ligne jiya WhatsApp men o ngara caggitoɗa hen. Walla an jiɗɗo nadde e duɗal he ko ɗon noon ko ɗon ndewata ngara naata. Kadi gaddoɗa temedde ma 4 kada windoro kada jangira. Kala jiɗɗo nadde ko ma windo 400 windorto. Kala lewru ma indi waɗa 400. Non wiya jaɓa ɗum janga mbawa naftoroɗa.
wassalam.